Jam alle moɗon musiɓe tedduɓe heddiɓe jam alle moɗon bandiraɓe yeɓoɓe amtuɓe yebdi Ayaw Pindi TV on calminame illi on maname jettoɗe en puɗɗirima e indi gueno mbo senare hodani kisɗo kisnuɗo kisnowo mbo kisal ala gaga mum towɗo townuɗo kala ko towi mbo pittali e arsigi yimɓe woni e tamande mum on woni jiɗo waɗa baɗo laato en puɗɗirima e indi gueno caaɓiɗo gurdam lori hen enɗam jokki guiɗogol e kala kina garɗina gurdam aade rutti jukni ɗum en juule rasulu sallllahu taala alayhi wa sallam koddo nulaɓe timmude annabaɓe ɓiɓɓi fulɓi yewtannoɓe hanki ɓiɓɓi fulɓi yewtannoɓe hande ɓiɓɓi fulɓi yewtoyteɓe janggo en calmini gendiyankoɓe leñol men mo ngalaɓe yeccitare cofoƴi hanki jaale janggo bandiraɓe sehilaɓe Oumou Samba Dieng debbo mo duya kombo yummen mbajjere Samba yaɓɓanaɗo ile ranwa soyoyoɗa debbo mo jayen tul ole tekkoɓe jubbi ndono looɗe ari yewtide en ɗo e Ayaw Pindi TV bandiraɓe sehilaɓe hanmen fuɗɗade enen calmina bandiraɓe machallah amtuɓe yebdi émission ji men musidɓe sehilaɓe musidɓe mo gona musidɓe men ha tengte ndeysan waɗoɓe men encouragé ñan foof e jewte men tengte kedi machallah waɗoɓe commentaire e YouTube o nde tawno tinɗom tinnim timmitinim kedi e dow ko tinma ko bandiraɓe sehilaɓe jewteten hande ko fate éducation holko addan men yewtude éducation en kastata en tampata e yewtude éducation men nde tawno en ganda bel ko fina tawa men acca en ganda bel ko gacce gonnoɗe hanki natti en ganda belken majjuɓe needi mawɓe ɓe e laawol ɓe pawno men ɓe hanki ɗum waɗi kala saaha wona ɓurde andude joɗɗin men ɗo rek mataw ko dañde occasion yewtidde bandiraɓe kono hatta kadi enen yewtoɓe heɗotoɓe kadi ko hen jeeya kala joguiɗo hen miijo mum kala joguiɗo ko foti haalde yo naata nder YouTube machallah jewton kala ko waɗa toon enen ji bandiraɓe e sehilaɓe enen gandi éducation haaletake taw rewɓe kaalaka éducation ko debbo jogui éducation sukaɓe nde tawno baba kaldu fini so fini yahat yiiliyo ko adde nder galle debbo so fini kañum wonata galle reen sukaɓe hayso waylo jamanu nawri en so baba yiiliyim yummu kadi yiiliyo kono hatta so yummu arte galle kadi ko waɗɗim ko alay sago waɗat holko waɗɗi yummu hay sa dawi a arti sa hirndim a jofti alay sago ƴeewa galle ma ƴeewa hirani ma ƴeewa needi ɓesgu ma bandiraɓe haalis o ko welat ko foof jamanu ko musko foof goppen hakkille e needi ɓiɓɓe men nde tawno ngaalu ɓurɗo mawnude ko needi bandiraɓe en ji gacci natti fulɓe gandirano ko gacci fulɓe gandirano ko hulde surtout e banggal rewɓe toujours hande noon koye banggal minen rewɓe hen garami fulɓe in kewno gacci fulɓe wonko ndentotono fulɓe wonko jombanno mais elle hande enen jiggoyo ken jeeyani goppuɗo andema ma yaahe anda janan te anda mo jaaɗa ma taw ɗon jomum bandiraɓe sa woppi ko gonɗa ko a wontata ko jiɗɗa ko wonde te kadi a perti ko mako gartiren hakkillaji men bandiraɓe gaccen hakkillaji kadi e ko mbaɗanɗen ko mawni taniraɓe jaatiraɓe piltiraɓe neruno men ni ha machallah hande gonɗen ɗo mbeɗa sikki sen gaccani ɗum en foti jigde men bandiraɓe sehilaɓe needi hanki fuutankagal hanki pinal hanki elle hayso ɓorani ha laaɓi wonko ustoto e meɗen ɗum saabi en jii rufoɓe diwlin nawlu men en jii kadi waroɓe nawliraɓe men en jii kadi an pullo en wiye toujours kala ɗo gonɗa aɗa foti wadde représenté fulɓe foof
ko saabi mbiyaɗa aɗa foti wadde représenté fulɓe fof sab ɓiɗɗo pullo kalɗo gonɗa kalko mbaɗɗa wiyete ko o ko pullo aɗan tooñ fulɓe fof wadde ɓiɗɗo pullo kalɗo gonɗa andu wona hoorema gonanɗa toon gonanɗa ko ɓiɓɓe fulɓe fof bandiraɓe gatren needi men bandiraɓe etɗen ñembude e mawɓe hanki machallah ha jibin ko barkin ha gaddan men waliyaɓe ha gaddan men tugnorteɓe enen fulɓe wonko Allah rokku men mais ko Allah rokku men ko est ce que enen jaaɓi naftarade ɗum wadde bandiraɓe gattiren tindi men e daari men cifti men tindinoje gaddanen ɗum sukaɓe meɗen kalken ganda namnoyɗen wonko wonno hanki machallah ha goto foof ñehmen e nder hen wonko wonno hanki ha goto foof machallah hay sen ƴeewi leƴƴi goɗɗi kala biyaɗo andande pullo ina welto cosaan men nen ƴette kala ko wonno e men nen teete kono enen ko joguinoɗen enen belsino enen gacci wadde ɗum ɗon ko défaut e nder men bandiraɓe gattiren hakkillaji men ƴewtoɗen no feewi machallah kono surtout kadi nehen ɓesguji men pawen ɗum ɗo taniraɓe pawinoɗo hayso waylo waylo woodi hayso jamanu waylim kala ko wawi wonde needi waylotaka dañal e machallah moyen batnoɗo hanki ina wawi taw hande ɓuuri wonko wonno hanki taw ala hande kono needi e gacci enen fulɓe ɗum gandiraɗen wadde machallah neɗɗo ina foti jogade gacci ɗum joguiɗo gacci on ma jombo wadde gueɗe kewɗe joguiɗo gacci on ma rento gueɗe kewɗe joguiɗo gacci on ma salla ko heewi ɗum noon jiiɗim bandiraɓe gattiren e koye men kono kadi tindinen sukaɓe men pindinen ɗumen nde tawno machallah neɗɗo ala ko ɓuuri hoore mum debbo kadi woni société sen mbi debbo woni société bonɗo agresseur o ko debbo jibin ɗum moƴƴo tugnorteɗo ko debbo jibin ɗum wadde sen tawi mbiyen so debbo moƴƴi fof moƴƴat so debbo boni bonni société fof baaba ko moƴƴi moƴƴi hande wawa needi sukaɓe e nder galle saabu baaba ñagaki Allah jooɗade galle tout le temps wonde ɓesgu mum ina yiiɗi raddoyde adda e nder galle mum an debbo kadi ko jaltuɗa place ma nen nder galle wadde tawde place ma nen nder galle noon waɗ feere ha mbasa wadde raté éducation sukaɓe ma nde tawno éducation woni fof bandiraɓe gattiren pina tawa men nde tawno pina tawa men wonko ɓoccitto men ko heewi te kala ko goppuɗen woɓɓe kutoro bandiraɓe sehilaɓe ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke bandiraɓe sehilaɓe ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam ɗum gaddunɗen hannde yewtidde bandiraɓe nde tawno machallah en mbi neɗɗo wona no wini way kono no wayni tan way wadde enen fof goto men fof addat ko wonkoye mum gadden machallah ko cikkuɗen ko in fewno pulago saabu en ngala ko wona pulago en ngala so wona leñol ngol gurɗo hen aɗa woni pullo ka pullo hay sa maayi aɗa nawte ko pullo maayi nawta wadde bandiraɓe pulago in tiiɗi pulago in waɗi riche pulago in weeli gattiren hakkillaji men ƴeewen needi taniraɓe gattiren ɗumen e sukaɓe meɗen ɗum woni ko nafata en ko wadde bandiraɓe sehilaɓe ala ko heddi so wona waynade bandiraɓe hande thème éducation mo gaddunɗen o pandiɗen hen in muusa enen jeeyi pina tawa men en perte ɗum in majja in muusa enen jeeyi machallah ɓiɓɓe men needi gandanɗa hoorema ina wonno e men ha enen ñehire ɗum nen majja wadde gartiren hakkillaji ɗi ganden ko wonno ko hanki ko gonga ko wonno ko hanki machallah
jabben don koyde men ganden haydar wona gong sona dum don waddi bandirabe sehilabe en baynima amtube yebdi ayawa Pindi TV musibi teddubi yidbi ha woni gongo tigirigi mbedi wi mon rek min Oumou Dieng son jidi kam gorto mi yidi mon sappo nde tawno neddo ala sona jiddo dum ko biiten ko tan tindom tinnim timmitinim kedi e dow ko tinmako waddi kal jogiido yewtere machallah e miijo mo jogida fof ad sikki sen jewti dum ma bandirabe nafton minen padmon e YouTube ayaw Pindi TV son nanni dum hen machallah kal ko gaddu don jewten nde tawno mbimon Pindi TV ala ko woni do sona wondi bayfal mon ala ko woni do sona wondi machallah soldatebi daribi dadibi ngam weltindi leñol ngol e bandirabe hadmen waynade ken en biyata mbo yettani sababu yettata hay Allah jomirado enen jetta sababu wadbe be handi ha jodiden bibbi fulbi in jeebo men in belto gendiyankobe wonbe ciagal darnubi Pindi TV kon kedi en jejjita kaw Abou Diop e machallah e kala technicien wonbe do nde tawno jambarebe wona jodibe en kal jambarebe woni daribe ciagal machallah ina nangi gollide hana hanirtani ha mbawon weltadi onon yebobe bandirabe menen tottumon rendez-vous machallah e yewtere goddo do e Pindi TV bandirabe Oumou Samba Dieng salmini on bye bye